الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرا بجلب tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on mantama on ƴamanama onon kakaɓe jaljalɓe kan hanɓe on ƴamanama jiɗɗo wadde ñaarel suusa min duwaɗimama yo allah o hokke sutura hokkuma cuusal hokkuma baawal ha mbawa wadde ñaarel sa waɗi ñaarel mbasa fiyede koket e hoore seydi ka enam ko almuɗuman ousmane jammalik ba arte darsu men sira siddiq as-siddiq woni honon ceerno ousmane woma adraka ma siddiq on woni sehil al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndeysan o wonde nela sallallahu alayhi wa sallam makka o ɗannude nelaɗo ɓe gardi madina ɓe jaadi uhud ɓe jaadi ahzab subakay kikiɗe jamma e ñalawma jeere e waalo e toɓo e hare e silma fof omo wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o haɓani ndesan o tikkani o yaltani groupe ha almustafa rutte jomiraɗo no mbiɗen heccankini o ƴetti drapeau la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ƴetti drapeau o yi drapeau mbeɗa yiɗma mbeɗa horsinma an e memata leydi an ka tedduɗo konngol allah ene teddi bandiraɓe sehilaɓe drapeau almustafa drapeau diine winda hen ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah eynam ceerno ousmane almustafa somo waɗano darso holno fuɗɗotono keɗe bandiraɓe julɓe nenam bandam heɗo almustafa guiɗoma mo jiɗɗa o ñande fo aɗa wiya allahumma salli ala muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نحن بنو أديد من تادو ومن تاكدو أسمان لا أمرك اللوي بندراب السيلاب نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم الله منتي من ديسان منتي المصطفى أروها منتار أيرها منتارو أهرسنتا منتارو أنيمتنتا منتارو ديسان biyaɗo ma weltoto laakoɗo kanko aljanna makko ko 100% garanti enen en ganda hoto paaɗen ngara ñamtinen yiɗ admuɓe ɓe aboubacry ko admi d'office ousmane ali talha zoubair ɓeɗo fof admi d'office aljanna yo allah rokkina aljanna towɗo bandiraɓe seeɗa ceerno ousmane mbiɗa noon almoustapha holno fuɗɗorno darsu makko eynam inna asdaqa alhadithi kitabullah leysan o wi haala fof ɓuuri hen sellude ko haala jomiraɗo subhanahu wa taala ala fof meɗude winde deftere meɗɗo windude deftere e introduction o e fuɗɗorde deftere nde wi ndeɗo deftere ko sans faute hay goto wona ɗum sona jomiraɗo subhanahu wa taala mbiye la ilaha illallah muhammadu rasulullah alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ده دفتر كو بيوال ونند كل الله ونا تلكيدي ونا دائره ما هولي الله اينام لا ريب فيه من رب العالمين لا ريب فيه من رب العالمين اسبراك دفتر قد على سكه على فوت على ايرر دوا بيوال المصطفى صلى الله عليه وسلم اينام ورفتنا إن أفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وي بيوال فوق بيوال المصطفى بوري دائرة فوق دائرة المصطفى بوري طريقة فوق طريقة المصطفى بوري حيث يدي وين أديدي الله ساريواني المصطفى الله جبان تامدهم أينام قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله جل مكة يالين جن أكام بقولي بفو روي جدادو
e an yittamo Allah yiɗi giɗo Allah ƴeew giɗo Allah yiɗi ɗum mbale aɗa dada ceerno holko reftinde hen kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar la ilaha oyi bid'a fo ko majjere fo ko jeygol en mbawana jeygol hadis o omonto sahil jami tongode makko ujunere e teme tati e capanɗe joyi e tati kala majjere ko jeygol wala hawla wala quwwata illa billah Abu Bakri noon mo gonɗen e qissa mum o rewi ko sirat Allah laawol al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ceerno Usman Allah holko haali ko Allah de haali wona min Allah ko haali laawol mum laawol Allah ene focci ngare ndewen laawol Allah ngol won laawol al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam inam wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi la ilaha illa Allah bi dhalikum wasaqum bi la'allakum tattaqun Allah wi laawol mum ene focti hoto ndewe laabi ƴeew laawol Allah ko gotol ko heddi fo ko laabi a suratul al-am laabi ɗi mbeɗa ɗi gona laawol al-Mustafa hoto rew laawol fof ko seyɗane ardi ɗum mami arta hadis o bandiraɓe seyɗam oɗo aya o woni ko suratul al-am tongode makko 153 nelaɗo sallallahu sallam mbiye sallallahu alaihi wasallam haaldo sese ceerno Ousmane Ba wona ja wona kan wona jallo wona kan nelaɗo diidol ndeysan o wi ngol ɗo woni laawol Allah poccigol ngol o diidi kewɗi o ɗiɗo diide ko seyɗane ardiɗe sa rewi laawol seyɗane o nannuma jeygol Allah wi ya ayyuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan hoto ndewe pele shaytan koy Allah wi kadi hata ardir ɗum kañum e jol makka ɓurɗo yimɓe ɓe ya ayyuha alladhina آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم الله إكم باتنكو أميته ko kaale tan ko omo nana ngare kersen Allah la ilaha illa Allah oɗo hadis mo kalmo ɗo nena diidi ɗi o wi diidol fof ɗi gona diidol makko wona lawol mo ko seyɗan ardi ɗum rawahu darimi bandiraɓe sehilaɓe la ilaha muhammadou rasulullah inam ñande fof eɗen jangga fatiha ceerno Ousmane enen kan fatiha mo jangrino holko mbiɗen nenam bandam aɗa andi fatiha ko firti ti anu ko mbiyata ko aɗa wiya ihdina siratal mustaqim yummum deftere woni fatiha juuluma sellani sa jangani fatiha laabi 17 aɗa ñaago Allah yo waɗen e laawol mustaqim laawol al-Mustafa poccigol ha mayde ara taw eɗen goni hen mbiyen la ilaha illallah muhammadou rasulullah mo konngol mum battinigol e aduna woni ko la ilaha illallah o naati aljanna nam Ibnu Abbas wi ndeysaan tarjuman Qur'an bi bamum al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam nela doni mom ko jom gandal o wi nela sallallahu alaihi wasallam wi tinne mbade jurgoto ƴette sigeji popponde noppidi ha nanon ko kalarmi ko Ibnu Abbas wi gido ma al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi yahudien ɓe peccima e capanɗe 7 e ko feccere wala hawla wala quwwata illa billah o wi nasara en ɓe peccima capanɗe 7 feccere o wi leñol makko noon ngol ɗo leñol ma won capanɗe 7 feccere kamɓe fof ɓe peccima goto fof e da'ira mum goto fof ɗariga mum goto fof e jama mum goto fof e alhaali mum o yi kamɓe fof ko jeygol ɓe payi o yi kamɓe fof ko jeygol ɓe payi sona gonɗo noon golluɗo no gollirtono ni sona gonɗo ɓe mbi ya rasulallah hol daɗɗo noon holngol laawol daɗɓe noon o wi sona gonɗo baɗannoɗo ko mbaɗannomi ko min e sahabaɓem o yi kanko e sahabaɓeɓe sa rewri Allah noon a juldi noon a hajjiri noon a hordi noon a wirdiri noon a waddi hen ihlas an a malama a jeyama e mal aɗa jottana maleɗe ƴettude laawol seyɗan noon seyɗan nannomo jeygol te seyɗan wiya ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim ƴeew seyɗan janggude wima hara wullir ɗum de kañum koko o wi ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni ulumu anfusakum seyɗan jango sooɗo e ma yedduma min mi noddata ndewɗa yam mi alani ma e doole hoto ndewen seyɗane moƴƴani bandiraɓe sehilaɓe hadis mo kalmi o feccede julɓe 13 te ɓeɗo fof ko jeygol ɓe payi sona ñamtino al-Mustafa omon to Tirmizi tongode makko 2641 omon to Tabarani 1453 omon to Hakim tongode makko 454 bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah Abu Bakr ndeysan omon nodda e diine Allah no al-Mustafa noddirni ko noon Abu Bakr waɗi ɗum noon ɓuuri moƴƴude yimɓe fof ko nodduɗo e diine Allah o wurtine sunnata al-Mustafa
sallallahu alaihi wasallam ci rasul holko Allah wi ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بودي موجود إيرانغو فوف إنودانغو فوف أو نودو يمي أمو وورتنا سنة القرآن أو نوتو دي القرآن نوتو دي سنة بندرابي سيلام ديسان المصطفى إنبي أو حجي أو ويني مساحبا أو ينواي بندرابي ميير راون مي أتراد أو غندول نمتو دي سنة دفتر الله ديسان سيمور جيبي إن تقى المصطفى صلى الله عليه وسلم ديسان تقى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا عمر ابن الخطاب وي صحابه اون كام ديدو سيمور هولكو فيرتي بي اي سو فيكتوار اري جولبه بولي يمبه ناتي دين tan nelado yo subhino o yiya ibnu abbas ko pamna e ndeɗo simore ibnu abbas yum ndeɗo simore ari ko taggude nelaɗo makka uddirama yimɓe naate diine ndeysan julɓe pooli abou jahal en maayi moghiri en kala habiɓe diine habiɓe sunna kamɓe ɓe ñifi sunna leera mum ñifata ha abadan waya abballah illa yutimma nura allah salima ma leera mum timmu bandiraɓe sehilaɓe caggal ɗum nelaɗo wiya mission accompli bandiraɓe sehilam hankkadi omon daara yaltude aduna aboubacry daara lomtade bandiraɓe julɓe ey nam e kan ɗon korka nelaɗo sallah sallam so korka ari balɗe sappo ndeysan subaka ki hiiɗa jamma e ñalawma omon jama omon jangga qur'an omon wiya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah omon juula ndeysan omon waya koyɗe ɓuuri ndeysan haw watti juldude jonde ɓe tampinimo ndeysan omon rokka oɗo omon jokka ga en ɗam omon fella ga en omon juula ga omon la ilaha illallah jamma ñalam duuɓi nogas e tati subaka kiir o oyi kanko so lelima o ɗano ha guila makko ne ɗano ɓerde makko ɗanta kono noon o walata ko ñamminede to jomiraɗo subhanahu wa taala on woni almoustapha sallallah alayhi wa sallam ndeysan ilaɗo batɗi ndeysan balɗe nogas o monde jibrilu eɓe jangguide qur'an ɓe jofni laabi ɗiɗi qur'an a meeɗi jofnude ndeysan a jofni tagande dow tagande ɗiɗi tagande tati tagande nayyi tagata ɗen ko rewde allah mbiya kaari kay wonti ceerno ande wonti ceerno e niveau ma wa ɓeydu qur'ana ma ɓeydu wirdu ma ɓeydu juulu ma hoto ƴeew yimɓe hoto tefta yimɓe nela sallah sallam ene jeeya ɓuuri moƴƴude e diine neɗo fof toppitade haaju ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kala konngol kalɗen koko winda neɗɗo wirtama oto mbiya o kangaɗo oɗo ndeɗo ɓoccode oɗo puyɗo ƴeew baraji ma fo jeehi mo mbiɗa puyɗo mo mbiɗa kangaɗo mo mbiɗa ɓoccode mo mbiɗa famade mo mbiɗa wuttumtulmi o a ala e makko hakke ko julɗo sa kala ko mbiɗa ɗum koye baraji ma ittere so baraji jomum gasi jomum wedde e jeygol wala hawla wala quwwata illa billah ngare nangen ɗemɗe men bandiraɓe julɓe e nam nela salah sallam bandiraɓe ne wawi mi yirta on hankkadi mi wonta yi on abadan ndeysan oyi jangge e yam juulu mon jangge e yam hajju mon ndeysan aha saɗa juula juldu yo almoustapha juldanoni bandiraɓe sehilaɓe e nam ndeysan hitande ko lewru safar ndeysan duuɓi sappo e goho caggal nde o feri almoustapha sallah sallam o yeehi Uhud ndeysan mayɓe jambareɓe Uhud capanɗe jeeɗi sahabi Hamza ndeysan ɓe deedumen mbaka ɓe kine mum taƴa ɓe coppa ɓe juuɗe taƴa ɓe koyɗe taƴa saabu ɗum ceerno Ousmane saabu la ilaha illallah mouhammadou rasulullah o juuri Uhud ndeysan o salmini mayɓe ɓe o duwoni mayɓe ɓe o yi bandiraɓe julɓe ko min adata on noon e lembeɗen ƴeew wenam nan to ndeysan wendu almoustapha ndiyam ɗam ɓuuri welde jumri koppuji ɗi ɓuuri hewde koode kono wonmo yarata hen on bayluɗo diino almoustapha o yarata e wendu almoustapha sallallah alih w sallam ndeysan nena salah sallam wona shirku kulami on kulmin on ko aduna poɗodiron aduna mbarduno sabi aduna ndeysan assalamu aleykum ya ahlal maqabir ndeysan o yi onon joom gagneji en on malam o yehini en baqi o juuri yi ñaw o yi mayɓe ko gonɗon ko koye afiya gonɗon la ilaha illallah o yi fitnaji nan gara ɓawliɗo kurum no jamma ɓalejo kurum ni o yi fitna garko foof ɓuura bonde goɗɗo o koye fitna gonɗen la ilaha illallah neɗɗo finane woni juulɗo o hiira woni kefeero o weera omoni kefeere o wonta juulɗo en ganda a ala ballowo me diina ma hay goto wajotakoma yimɓe tan nan pobba nanno kelle kala mbiɗam hul allah mbiyami fotani wiyede noon hay goto yiiɗa waajede hay goto yiiɗa nande hul allah hay goto yiiɗa nande ittaqillah man gontuɗa ceerno man mbatɗa waajade gaare kulel allah nana sallah sallam allah yumo ya ayyuha nabi ittaqillah an almoustapha hul allah yimɓe nden ɓe sa wi jomum hul allah hay sono waɗɗi ngeloba jippo e leyɗe sujja haade mo wonde mawɗo kiniɗo
mawni kinir won mo yida wi'ade hul Allah woni salade gonga e yawade yimbe bandirabe sel gonga koko Allah haali ko al mustafa sallallahu alaihi wasallam haali bandirabe selabe nyande altine ndeysan nyaw makko fuddi nela sallallahu alaihi wasallam omo yano janais ton o fiya nyawngu horende musi ndeysan o arti galle horende musa ko nden o wayni anas wi nyande nelaado mayde madina fo bawli kurum nyande o naati madina leeri kurum leeri ndeysan lañ bandirabe julbe mo sunna ala e berne mum mo qur'an ala e berne mum berne makko ene bawli reedu makko ene bawli golle makko ene bawli haala makko ene bawli نام يد درجة كذي وأمرهم بولي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشر يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك يوم تنسى أنت لي ذكر الله وسليم السنة المصطفى يد درجة أدنو كو جملو يد درجة أمو وني ويا الله من بدي ينوت أدنو هل سبب من أمره جملو ويا آية جمغري سنة أري تشلي دارم ولا حول ولا قوة إلا بالله سنقولي هذا درس بارو كالند المصطفى رتي جوميرادو أبو بكر وي عمر وي نيسان صحابة فون وي بينيكو جم يو المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى اللقاء أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروا إنه غفور رحيم